Hannde ngarmi ko haaldude he ɓiɓɓe fulɓe, kono haala am ka ɓurta sappaade hannde ko yeesooɓe meɗen, enen haal pulaar en. Biyooɓe mbiimi, wiimi e wiimaami. Njiɗanmi noon oɗo audio ko gooto mbaɗanmoomi, fay so yona 30 minutes. Mbelata hombo waawa saakeede, mi ñaagike kala neɗɗo gonɗo ɗo. Faabo kam walla kam ndaara si tawii ana waawi saakitde, fay so yottoto leydi Mali. Baasi alaa heen. Hannde enen haal pulaar en heɗen tampina, surtout ɗo e leyɗeeje Afrik, West Africa o. Fuɗɗandema Guinée Conakry. Njottoɗen Mali. Njottoɗen Burkina Faso. Sénégal. Ari ɗo e leydi men, leydi Gambia. Jemma e ñalawma heɗen njenne, heɗen tuume ko en ngonaani, heɗen ngaña, heɗen ngulline. Alaa ko saabi ɗum si wonaa maqaamaaji e martabaaji ɗi Allahu subhanahu wa taala halfini e junngo meɗen. Heɗen mbiye yimɓe tuunɓe, alaa haala fof ko en mbiyataake. Heɓɓe doole ɗe haa heɓe mbiya en noon, alaa ko muusni ɗum, si wonaa ko yeesooɓe meɗen enen hannde ɓe ndiccotoɗen yeeso maɓɓe, cakken juuɗe ɓe ñaaganoo en duwawuuji ɗi jaabo. Ko ɓee ɗon yimɓe kadi, ayɓe men ɓe njaata e maɓɓe, dicca koppi, pamɗinkinoo yeeso maɓɓe, ɓe nduwanoo ɓe, ɓe keɓa barke ɗe, ɓe keɓa martaba o, ɓe nduttoo, ɓe ƴefta cabbi, ɓe ndewa e men, eɓe piya en. Njiɗmi haaldude ko seeremɓe Afrik. So a wii noon seeremɓe Afrik tan, alaa ɗo liɓoyta konngol ngol so wonaa e fulɓe. Hannde kala ɗo ardannde woni, woni ɓaleejo mum, woni kooroboro mum, woni bambara mum, woni ceɗɗo mum, woni jolfo mum, woni seereer mum, woni kala leñol hannde e nder Afrik. Kala jiɗɗo heen wonde huunde ko ma mbaɗa feere njiida e ceernaajo pullo. Kañum anndi soko mbo ɗaɗina, kañum anndi soko mbo aayana, kañum anndi ko mbo waawi wonde fof, kono ko ma njiida e ceernaajo pullo, o walluma e hisaabu haa ngona ko ngonata ko. Mene ñaagi on seerenɓe fulɓe, winndooɓe, asooɓe, sirooɓe e fiwooɓe. Ɓee ɓe mballoton ɓe ngalda e leñol mon ngol, ko ɓen lorli leñol mon ngol. Ɓee ɓe mballoton ɓe ngalda e leñol mon ngol, haa ɓe keɓa doole ɗe ɓe keɓata ɗe, ko ɓe nduttoto e leñol mon, ana kirsira on no paaɓi beyi e baali. Ete tawa on mbaawata jippin martaba mbo ñaaganiɗon ɓe Allah o, haa Allah okki ɓe. Ɗum ɗon miɗa ñaagi kala ɗo ceerno woni e nder leydi Afrika, maa ɗo nder leydi renndo ɗo mbaawɗa wonde fof, tinno mbakkiloɗe mballe en pulaagu ngu, laaɓal reedu ngal njogiɗon ngal ɗuste ngal pemminon e leñol mon. Kala neɗɗo no o waawi jogoraade jawdi, e kala no o waawi wonde, si tawii o tawaaka e mon, ndeenoɗe okkude mbo heen won e hisaabuuji ɗi nganndantuma, ɗi toownan mbo faa janngo, o ƴefta ɗiɗon martabaaji mbo fiira ɗi sukaaɓe mon e nder caggal mon, hombo fiira ɗi taaniraaɓe mon e nder caggal mon. Kamɓe si ɓe ngarii e mon, ɓe ngaddanta on ko jawɗeele, ɓe ngaddana on haalaaji belɗi, ɓe ngaddana on noone ma kala ko njiɗɗon, ɓe ngarda e mon politikaagu. Mbele hoɗon mbaawa ɓe du'anaade, ɓe keɓa ko ɓe njiɗi ko, ɓe ngarta ɓe nduttoo he ɓiɓɓe mon e taaniraaɓe mon e hoddiiɓe mon, ɓe piira ɓe ɗum caggal mooɗon, ta onon on njehi gittoowo alanaa min caggal. Woy gulaali keewi e nder koye amen hannde. Neeniraaɓe amen ana mbaɗe massaka, ana mbammi ɓikkoye mumen, en njii ɗum he nder leydi Tumbuktu, en njii ɗum he nder leydi Gaaw Mali. Ana piye kure, ana caama. Sukaaɓe ana nannge naange e hoore, ana naɓe e gasɗe, ana piye. En njii ana pelle, ana mbare. En njii woɓɓe ana kirsiro heen ne cofe. Waɗooɓe ɗum ɓe ngoni yeesooɓe laamu. Caggal Allah, duwawuuji ɗi ɓe keɓi ɗi fof ko e seerenɓe meɗen fulɓe. Mbiɗa ñaagii on seerenɓe fulɓe, canson jaɓɓal, oɗon moƴƴi, oɗon keewi yurmeende. Kono mbo wonaa e mooɗon, ndeenoɗee ɗum waɗande won heen e wadduuji, ana rutto e musidal mooɗon, ana wara on. Hannde kala jiɗɗo laamu ɗo e nder leydi Afriki ɗo, a yettoyto Madina Gunaas to Ceerno Aamadu Tijjaani Ba. Ma njaha njottoɗaa Mali, ma njaha njottoɗaa Senegal, Mbuur ɗo Siisiiɓe ɗo. Ma njaha njottoɗaa to Ceerno Muntaga, ma njaha njottoɗaa to Ceerno Basiru, ma njaha njottoɗaa ɗo mbaawɗaa yottoyaade fof e ɓen seernaaɓe. Kono ɓe fof noon ko ɓe haal pulaar en. Ɓe ɓe ñaagantoɗon ɓaleeɓe ɓe, heɓe ngara e amen, heɓe lorla min de. Hannde en koytinaama e les naange he. En pamɗinaama e les naange he. En kutaama e les naange he. En njawaama e les naange he, te alaa ko sottata si wonaa enen. Fay e gooto, hay pemmbugal. Neɗɗo waawaa femmbude so a yiidaani e ɓiɗɗo pullo, a heɓataa njawdi mbaalu. Dare ɗe ko enen, bitikaaji ko enen, ekkolaaji ko enen, madarasji ko enen, diine ko enen, almamaagal ko enen. Allah arsikii en kadi ardaade ɓe mbiya wonata. Wontanii ɓe kirndam, kono ɓe mbaawataa en haɓaade noon si wonaa ɓe ndewe seernaa e men. O agressation mawɗo gonɗo Mali fop, so a yii ɓe njogii dalilaaji ɗi ɓe ndonkana, ko sernaaɓe fulɓe ɓe ndewi. Ɗum noon miɗa ñaagoo siɓooɓe, winndooɓe he fiɓooɓe. Ndeentoɗee wallude koye hannde jamaanu mo ngonɗen o, leñol ngol wona e leñol mon. Janngo omo waɗa kaɓoral, o ruttoo e mon, o fiira on kaɓorgal mon. En njii dumunnaaji ko won ɗo e nder leydi Gambi. En njii ko woni e kewde leydi Senegal. En njii ko woni e kewde leydi Guinée Conakry. En njii ko woni e Mali, en njii ko woni e Burkina. Alaa ko waɗetee felo e raddo hannde si wonaa Haalpulaar. Alaa koye ko ngañiraɗen si wonaa ɗum. Kono kadi so a yii en ndonkaniiɓe, en mbaawaaɓe, inɗe Allah moolanaaɗe ɗe fof na e juuɗe sernaaɓe men, eɓe ngokka ɓe ɗe. Te si ɓe ngokkiiɓe ɗe, ɓe kuutortoo ɗe ko e dow leñol maɓɓe. Te kamɓe ɓe njahat ɓe ngaccida en e maɓɓe ɗo. Si ɓe ngaccidi en e maɓɓe ɓeen, si waɗi, ɓe mbaɗa en felo no gertooɗe e gerle. Dalilaaji mon moƴƴi toowɗi ɗi njogiɗon ɗi ngokkee leñol mon. Janngo he janngo, si felo dawii, tawa leñol mon na jogii ko ɓe ngalaa, ɓe mbaawa ɓe haɓtaade. Kono so on ƴeftii ko njaakorɗon, on ngokkii ɓaleeɓe, ɓe ngartata ko e dow amen. Taa onon on njiyaaka. Ɗo mbiino mi ara, mi yeewtida e kala ɗo Ceerno Pullo woni, mbo ngannduɗon, hoɗon mbaawi mbo yottinande audio o. Ɗo e les naange Afrik, mbaɗee feere joomuɗum heɓɓo. Ɓe cansa juuɗe maɓɓe, ɓe ngacca gollande ɓaleeɓe. Ɓe cansa juuɗe maɓɓe, ngacca okkude ɓen du'awuuji. Ɓe cansa juuɗe maɓɓe, mbaasa okkude ɓen dalilaaji ɗi nganndantuma ana yana ɓe suure maɓɓe. Alaa ko lorli en, ko tampini en hannde si wonaa ɗum. On calminaama, on njeewtaama, on njuuraama. Njeewtumi yeewtere nde ko ɗo e Tabital Pulaagu Gambiya. Kono inchallahu, inja aradallahu, miɗa ñaagii kala baawɗo heɓde audio o, yawtinana kam kala ɗo renndo Haalpulaar en ngoni. Ko ɓiɗɗo mon, taaniraawo mon, mbo alaa ganndal, mbo waawaa haala, mbo heewaani hakkil, biyeteeɗo Umar Dem, anndiraa cukalel laaɓa juuɗe, gaa e leydi Gambiya, saare maɓɓe ana wiyee Pallantoro, e région, region biyeteeɗo Central River Region. On calminaama.